woni fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir ma fu lugeno dilani cherno abu bori gartani cherno abu dilani cherno abu bori gartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo Waddam. An ka jawtuɗo tan yo a yewti ɗo ko ɗum saabi hay goto yiɗare ko place munulo men ɗumma anda famay keɗane kam feewi ni mboɗo yiɗi ni so tawi tan ni ina woodi ɓerdam ina ɓuuɓi te so ɓerdam ɓuuɓi ko nafoore mon on yiɗi wona nafoore am min ɓiɗɗo malaɗo serta mukk e waji jinnaɗo mum tinnodire ha no feewi nangutinon onon jiiɗi yummo goto e baba woto hay goto ɓitta hakkude mon keɗo ɗon kadi no feewi kalnam mon ko wona mi haala naata e ñamru yaltira nan ɗum kam fiɗi accam rek misal ha diyani tan ko ɓaɗani nenoyam bangam ko kalɗa ko wattarake nayi tan sa yi kadi hande minen min mbayno min mbatini ani ha min jiɗoneji ko adi foof min jetta Allah min jettuma no feewi sabu ka neniraɗo goto gandanɗa hoore ma ardi bonnayo ana hani amen needi yama hartema sa ni hen min yiya needi yama hartema min kute wona on paami ɗum ɗon fof wallahi min paami ha joni mi jokkat mi dartinta nde tawno sa woppi musel tan wodat mosɗo ɗon wallahi mi woodi kadi ay ko dañɗon ko jette Allah ha no feewi kam dina ɗon nde tawno weeɓani lisan woni yiɗɓe jooɗade e yeeso yummum ina waajo ɗum goram dañani sabu won jibinɗo yeccitaki won jiɗɗo kadi jibinde ɓesgu mum huufo ni kono lisan dañani wadde kala ɗo jiiɗa kala mo jiiɗa wonko nimsani onon noon Allah dandimon e ɗum ɗon fof mbiɗa ɗo jooɗi mbiɗa woni darogal mum kadi paamon yimmo ko darogal ɓiɗɗo te ay joom galle ma on mbaduɗon ni welimi jokku golle ana faami mi he kiɗɗe kam ginnal mbayn ɗo manda bi mumma o aran ko sika ko cukalel ko gorkoɓe mbaɗani illi tan sukaaɓe mi so andi boy hutade mon hen sa yiɗi ɗum a refet e yoni noon yoni cikira ha toya on ɗo ya arta e galle mbiya e galle ma yoni fatta ay sa dañi joom ma poɗɗa waajade mo konko gorko mo mbaɗa ay sa dañi joom galle ma ko mbaɗata ko ɗum waginande joni noon tinnoye joom galle ma kala ko mbawɗa e kala wawa waɗan hay ka wawa eto nde tawno neɗɗo ala ko arde aduna sona ligganade janggo mum te mbiɗa aljanna ma woni koye less teppere joom galle ma ni ina weeli kadi wonno mbayannoɗa e joom galle ma añ ɓe dara kaala mbiya aha so wayni kayne hani wonde saabu yummokko nde tawno hande yimɓe doni koko ñaami kono dokkani kaani sansan yimɓe débat joom galle ma joom galle gallam ne ɓuuɓi noon noon ko duwaw ma sabu mbima duwaw junnade so yara kongol mawɗo hirat kono walta ladde tinno ɗon hakkude mon namde goppana yimɓe galle ma resede fattamani ma den goppo min duñumi te min mi yiɗa nesɗa sa resama mi yewete ay oɗo joni joom galle makko tan o toppiti mi yitama subaka mi yitama ɗin subaka joni joni anne sa dañi gorko noon mbatta wadde gokkon kam min goto mbeɗa hangel saka joni min gandi yimɓe gandi ɗayde on ko ɓurti o tekki e boppu kodam boni
fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinga sama o sendi mai banden do wima ko diluma Ana, sini wala selai? Angka kon kontra mbaa hawa. Balu kontra kay selai. Abito. Kumba abito. Abito wala ko mbaa dalo. Mira. Kumba. Ay. An bondo da. Yo am do halisa. Maya. Kumba, est-ce que c'est bibi? Est-ce que an kuri ala ko jilla kilimani. Reglu. Kumba ko mata ko yatu ko Aduh, kunjung dah. Kurban. Lolo gila yimbe kala nana tana. Lolo, kumba. Ya. Yala juli mani di. Ani kala kunjung pada di Quran. Ini cuma ya ya tina. Terus mana yang ini orang? Munjemi o Kau ni tidak. Mimi tinani. Ani kunjung dia tanya. Ani yo masra online yo ni juga toxic. Yo dah. Ko nay dana bayal. Yatu bo. Korko nayi wata ko debbo nayi wata min kom cuklere toxic Debbo nayi wata kille nayi wata. Heɗami mi wawi waɗande mo ko jiita ganda wawi holludema an wurnuma ka meeɗa wurti mi sohlani an o wala ko wawi wurnude an kumba wasis an est ce que alibi ɗam tan ndi on an kitema ha joggal mo an est ce que mijo haɗirte hen joggal mawde ko ngal yanan ɗum nana min an komin jeyma Dapat juri made angel kumba ay ko manda ngel ko seedani ko mata ko an bala min fiyawa mi soxla ni di mi ko mata ko no sofi mi dimi ko rek la kada classement yoy anga ci tout dalo ba mi wawa ay an ko ma ko nan ut yo but ci da ko miti tay parce que metti na ko akile ana la kile woni alors mais yimbe royno yottu bobal way kan fewde ala mi je sais yo mi hedim hala mi men aya ko hacita yidi tan mi joglaani yo Allah kadi tan nam hen yaltu ngoppa kam hajiro dañ baraji mbeɗen ya wala hakkille ma kam gatto mi debi problème kibinani ci mbabalaji boni fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinga sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinga sama o dunya ina jogi jom satir ma fu lugeno dili dilani cherno abu aga mo nangal kuy ya o telephone ni nam hadim tawde bar jogi téléphone giftuɗa fo mbatta ko nangal kuy ko wona ɗum jaabofata nam jiɗɗami wima a haalani probléme ma de mi an wonko wonɗa e dow mum ko woni wawi ñangal de ko wandu min wona wandu noon non mi wiyanima ka wandu imagine ami di e fruit amene addandemi de won kon probléme ma ko gonga neɗɗo wona ñel fo welata gonga nañen fo welata kadi mi toujours neɗɗo mon fof kadi neɗɗo parfois sofna hoore mum na taña kadi probléme kadi a faami mais neɗɗo kanko mo wawi hebdemo on mawira wollirde ni hen min joni ma wawi comme si wonko mamma to mettina hen no ko gonga haali gonga noon kadi an kam haydara waɗani kadi haydara meeɗa waddimi kene mettemi mi heddoro ko beela mi mette wonde e gurdam ɗam min somi heeɓi ɗon beelam mbaɗa yalta bowal mais bonon ko musidɗo kadi wonmo dugdunomi tan ko oɗon stress artm ni quoi ok fami yo ɗum noon kadi waɗat tan kadi saaha neɗɗo so jiiɓima
ɓurat arrange ɗum tan ko jooɗo yeeyde ha hakkille mum arta comme si mi kam waɗani ɗum haydara donc non an a watta kam haydara kadi an watta kam kadi musem ga so tawi ko gonga barkam mo mbaɗɗoɗa o mbar fiyanima to anan kam tappete walla walla ko fiyaade par ce que ñanngal garduɗa woni hannde a weera holludemi ɗum ane parfois so a fiyama a wawa nde a fiya mbiyata an ka fii ala gattande mi dépasse an fiyede min mbo mawɗo fiyata hay tam namdi tan somi dépasse an fiyede gas wonde kadi ne hefto mawɗo saha hakkille joguimo hakkille peerel non wona hakkille peerel parfois ma kadi non min mi diri piggal ko ɓooyi noon ande de piggal ne feeñema ka toño mais ko haydara quoi ɓuri noon kadi ɗum ɗo waɗata hen an kam vraiment mi ala jobdima so tawi ko allah ka neɗɗo moƴƴo ka pijowo ka jalowo kadi kala ko wawi musdemi somi natti gallo min no gas wonde mi yejjiri foof ko noon tam sa yi kadi mi jooɗima ɗo ɗum arta hem tan ka alano saɗam maintenant an ka gooto wadde wona mi jooɗima sama a jaɓi yaltini ñiiƴema reede ñiiƴega jiiɗi ɗum an par ce que wala mi yanema probléme ila allah waddi men ɗo ay ko fijirde jale tan so ɗum ɓenni kadi ay mon fof kandi andi haaju mum aɗa mbima parfois yimɓe so gondi cokor kewɗo moƴƴani ɗum noon rek ko noon haydara tinnade tan inchallah an kam no mbaɗani jimmi ko ya ɓeydu tinnade a faami kadi mbaɗa feere mballa kam ndiyam looto ñama looto ok donc fam ñamñeɗama ala haɗo hen merci an ka kañaɗo walla ka an ko sorema an hula watti nde ɗo bewɗo feere mana jogol gonti wona ɓiɗo joguiɗo ko musi kam wallahi sella kono musatma an ko min rewnuma min noon kala ko mbaɗɗa guel suba ha yerini welimi saabu min ko an woni lamɗam aɗa andi fulɓe mbima laamu sinkal aduna cuɗa rendi jillani ko ma jikku laaɓe tan nde gam lamɗo weeɓani ete ko lefol teddugal won koyɗe handani firti ko an woni cuɓaɗomo luural wodani jiɗɗa fof mbaɗa an woni koddama min hannde hay sa welnimi welata par ce que min kom dañdi ko muusi kam bisbillahi min chaitan rajim an ko gonga ma walla gajoto mi andinma kadi gonga e gajare yadata rigol hakkille ma o wona an bonnuma kadi kaɗɗayi momma hiɗo mi haalama momma yonti ko minima ko jawten subhanallah mi ɓawli ko sorema an koddam momma haydara sorani yam so wona ɓerdam nde muusi a sellani mbeɗa selli ɓerdam nde muusi mbiɗa wondi e rafi mo gandanɗa hoore ma mo sellata kadi mbomi tan ko haalande mbawa sellinandemi on rafi momma an tan wawi sellinandemi oɗo rafi so tawi defeɗa ko rafi mo gandanɗa hoore ma ko min safrata ɗum wallahi hannde a waldata hen holko musma wadde safram wadde mi tampimi lori holko musma ko momma tinani ƴewam min no mbaymi so tawi ko yodde mbiɗa yoori so tawi ko yontere mbiɗa yonta mi mawni duuɓi jeehi ƴew darnam nde no foti momma momma hay goto wiyata kam ne yiɗi kam wala hawla momma ko tagi min ko mawnam ko jeewo dañi ko Deƴƴu! dañani ɗum feere ma boni gañe ma dañi sago mum ha momma kalaman ɗo ko noon gese batti ɗo faden tawoye colli wadde de ɗe juggat an joni jiɗɗa yiɗi kaɗa heppi ko ndesete ɗa momma mi diwi heppude ko ndesete mi jiɗmi ko ƴettude place jeewo mi watta ɗon hooram jeewo yaltimimin ha sukkunomi hunduko ma ko an kuɗaɗam Allah huuɗi o momma jalan gara fiya joni jiɗɗa ko yo jeewo ma an joom galle makko ɓamtuma wiyani yo duttiɗa mbiɗa ɗeɗo gueɗe fof ko min waɗi ɗum min yo Allah dandam e ferande ɓesgam lawol bongol ɗum mi miijitako ɗum saka noon siɗude ngal gollal saka an aɗa dañe ɗum faama muy aɗa yiiɗum e mbaadi gon kam min ha daña hen faama muy joɗɗa aɗa haala morma ko an jaasi yeli momma feere ma boni an ko kongo jiɗɗa an ko hanma yiɗade goɗɗamo gorko moƴƴo min mbeɗen ɗo jooɗi mi ala gorko mi ala haydara mbeɗen ɗo jooɗi mbiya kam kodde yelam ata hangene kam deji hunduko ma he an feere ma boni an gañma dañi sago mum wallahi a weeji a boorama a joni jiɗɗa ko resede yimmi ko resede te place min ko place jeewo jiɗmi momma place jeewo on keftirta jeewo no resa mbiya refti place waɗa adressé ɗon an ka kuɗaɗam Allah huuɗi an de feere ma boni a boorama feere ma boni momma somi haali goto haydallah goga ni mbattaka mbiya kam mami yaha mi yeeru sernaɓe mi yeeru waliyam jeewo yaanmo yalti gallo min lomo place mo e ko deji o Joy.
tumi taki bas ɗo ɓalejo kurum sendi mai banden dow wima koddiɗoma nyayi ngesa ma o sendi mai banden dow wima koddiɗoma nyayi ngesa ma o duniya ina jogi jomum sattirma fo hollukeno dillani ceerno abou yewtere deñde haggille to wona yewtere gulaade wirde dokar ayi fuut ken tampinaɓe ɗon te an sam haali haala bamma tan a mettinata fami bammum kaw a wawi ƴettude bamma noon mbaɗa ɗum bamma ƴetta min mbaɗa kam waali sow mi jaɓata ɗum eyi ƴetta bamma mbaɗa ɗum dow mbaɗa kam min less ɗum min jaɓata ɗum jiɗimi tinnoɗa e hoore ma an ganda ɗo l' avenir o janggo to aduna to wiyata ɗo ko an fof lomtoɗaɓe min fof guila jambaragal a faami haqqillantagal e ɗum ɗo ko mbaɗemi ɗo ko janggo janggo an fof lomtade ayi kawma batta ɗo ko kaw wallahi mbiɗa wawi wattude eyyo mbiɗa andi aɗa wawi par ce que ko duuma wonde duuma jetta tan a heɓat ɗum ko gandal tan an lowata ɗum tan no lowirami ɗum min a faami ɗum noon tinɗa hoore ma mbatta hakkille hoore ma saha sa woni ɗo mbiɗa yiɗi ɗo sa ɗo lebbi tati nayyi tutuɗa fourchére ƴeewa no wayi garta jaaha momtude kalis jaaha walla jaaren fuuti ni jonen latoɗen kuɓeje ɗe seeɗa pewnen ɗon seeɗa famin pewnen ɗon mbaɗen courant gueɗe mbaɗe noon ha yimɓe galle dembe cillel en anda joni enen puɗɗima darade a faami dembe cillel wona kanko jeeyi wuuro ngo ko dendaɗo wuuro ngo kono kanko wawi wuuro ngo fof kam o wawi wuuro ngo hollum ɓiɓɓema fof ko ɗannit ɓiɓɓema fof ko ɗannit hay haare kaw aɗa jamma no firanmani no fiiri noon hay babam no waɗanmani hay babam mo waɗan noon demba ɗettirango womre mum te demba wona bonde kaba koɗo waɗi karaté demba waɗi karaté wallahi babam ene jogui ga ñiiru wotere ñiiru nde ko way kene leefiye ko wonata e oto ni ko demba finom ɗon wonɓe ay class sa yi mi wimi yen garɗo jewten par ce que mbaɗa andi ko jimmi haalde ko wona e place fof mbaw kalde boy o en sa to gommi ɗo kumbo min jewon heeɗi kumbo min jeewa holno haddirma wuuro kumbo mi anda o wondi ko gilli mi anda o wondi ko kaaƴi ko waɗata ko amnata boy kono ana fotani miijade kumbo yimma holno kumbo yiɗirtuma aɗa jogui mawnu ɗum holno amnoto mawnu hono wuuri ma e ko ɗum ɗum ko fam par ce que kumbo o tawata kam mbaɗirli nder salle o yiɗa lelade towam o tawa mbaɗa dari o yiɗa appalade demmi kumbo mi hulmini boy mi wawa famde mi ronki famde ɗum te sabu mi oppu ko waɗata ko o wiyata kam ko mbaɗa yimma aha ɗum wawa o tawma aɗa leeli o lelo e ma wallahi sa anda somi jaɓanno ko waɗata ko non sa tawi min ɗon cikkatama taw minen desodiri sila tawende sehed so mbarodi so woddere riddi mbarodi yi koye jaɓɓal mum wonno aɗa wuurda miñum debbo ma yiɗi wuurdude e ma won serte gurdam yi koye ma aɗa andi debbo ma e miñum debbo ma yo wotto kaɗɗa e mumen ko ɗo kaɗɗa e debbo ma ɗo ɗum ko debbo ma tan rôle mo dokkata miñum debbo ma o ɗum ko miñum debbo ma tan e kono sa yi kadi o watti holludema won serte jees koye ma o yii ɗum en tawno so debbo so yiyani e ma won serte jaɓɓal walla won serte image uji ɗi guurata aɗa andi kala kaɗa wuuro e nder debbo ma kala kaɗa wuuro hay sa yaltini ɗum e nder hakkude galle ene woodi ko foti yaltude e hakkude galle ene foti ene woodi ko heddoto e nder suudu ko heddoro e nder suudu ko noon sa wi aɗa yaltina ɗum e hakkude galle o sa arene ko wooda yiiruɗoma ɗum ɗon jawroma ɗum walla jiɗo wuurdirde e ma hakke ko jaltinta e hakkude galle o ko kono an sehel min kam mbiyammami tan kala kaɗa wuuro hen wuurde hen tawi kono wasis min ba sikki wondemi e nder salle o joom suudam aflo e yam wona hunde sofde ko gonga walla wona gonga jooɗademi joom suudam ɓaggo e yam wona hunde sofde mais kanko so joguima e ɗum ɗon kiram o yiiɗi yomi wurdire makko noon ɗum wona hunde ne bammi te Coumba mbaɗa foti yiddemo mbaɗa foti horsindemo mbaɗa foti fijjude makko mi jalda e makko mais ko kokkumon ko yo ƴettu ɗum mais hoto won puyɗo kay hokkata hay fof ƴetta fof aɗa andi seeɗa wona yimɓe ene pamɗi hakkillaji ɓe mennete ɓe mbiya ɓe jiira ara neɗɗo sa menni ɗum o wi omo jiira andinmo place makko min kam ko mbiyanmami ko ya renka hoto jewtin kaɗo haala mais joni saabu so jewtini ɗum ganda fay koye caru galle o kadi caru galle o ɓuranani en ay ko doganmi ko ɗum calloto min par ce que neɗɗo
o wawi ko wadde bone kaɗamo mbiyama woppu ɗum moƴƴani o watta mbiyama he pour wattu ɗum moƴƴani ɗum ko joom hakkille famata ɗum mais so tawi jomum ñen foof aɗa rentini ɗum ene ɓeydo dirde omo andi mi wona piyowom par ce que hay haala sabat haala bariɗi tan haala ami won konnguɗi ɗiɗi gasa haade ni neɗɗo andu komi kalata ɗon koko woni so jeewo yi ɗum ko probléme so yummum yi ɗum ko probléme komi ganduɗo hen affaire o ƴeew koko wonti longuel wulde quoi wufora ko hukkittan en tout cas an min kam ko mbiyatmami rek wiyata ya usto e makko wiyatama noon kono kam ya andu ɗo poɗɗa haadde e makko heure mo gartuɗa a tawi ɓe nder salle o aɗa andi ɗo sa naati nder salle o no wawi jibinandema haala fata suuduma leloɗa aɗa andi mbaɗa wawi yaade suudama bo kam toon o wawa wadde ɗum o hanga hayso kam hayso wonko wonto yidde heeɓi mum ko gandanɗa hoore ma ko wawa gas neɗɗo miijoto ɗum min de ham mbaɗa andi hen so Allah min kam ko mbiyatmami rek ko mbiyatmami ko yaare hen kadi yaare hen aɗa andi debbo ɗo yiɗi ɗo pour o heɓa on gorko ene ya tinno tan ndenoɗa tan haademo ko hebde mum kala no ganduɗa sa dogori ni aɗa daɗa dogorumo noon daɗa saabu ya andude sikkodirde e ma makko hunde koko bonnanmade koko ustatma no fewi aɗa andi min wona on façon wona probléme kay donkum kay ko dañde noon daɗiri mum joni hay galle mi suusa ñallude hannde kay sa yi mi ari mi ñalliga wallahi ko anje monde galle o min sino saga man ɗum taw ko heure lelde tan natame galle o so mettima taw kam naɗo suuɗe ɗum kadi wawa wonde a wawi wiide ya wona e galle ma o heure lelde natara nattu galle o kono andinmo place makko yo andu place makko par ce que dimo so haalanama goho nanani so haalanama ɗiɗi ma nan so haalanama ɗiɗi nanani so haalanama tarɓol ma nan joni anan hol solution mo mbatten wat feere jindira e makko kalton ƴeewa so tawi mo faama min ko somin jindiri so Allah jaaɓi somin jindiri mo nan kadi mo faam so Allah jaaɓi inchallah ɗum ɓuura an kadi baɗan affaire ok nayi ko noon waɗi hen mi fammuma koyɗa ha yeeso sagol inchallah an so min ana fajet ha jatti an ko kalen ɗo ko mbeɗa sikki janggo e janggo ana wonde ala min ɓe cuusa kam joni ɓe cuusa kam kono kam mi ñagaki Allah kam dañjude maɓɓe haare ni kono mbeɗa andi ɓe cuusa kam ko wona ɗum ko kalɗa affaire avenir ko so Allah jaaɓi mami daro hen min hooram jimmi ko firtude saabu giƴiraɓam fuure ɓe go fof nan yiiɗi firtude ɓenan nahi guertoɗe ɓenan nahi boje ɓenan nahi gandanɗa hoore ma foof min nene mi ari Nouakchott ga il faut mi faggo hunde somi arti mi holla hunde nin kono noon jimmi so mbeɗa arta kam wonko jimiɗo e Nouakchott kaw noppi ma aɗa andi Nouakchott machallah ne waɗi rewɓe yontaɓe kadi ala min nanani hen min jiɗi soɓe resa fuur ala kaw resa fuur ala ɗo sukaɓe rewɓe soɓe ñama takko an ko musma ɓi fa takko oɗon kaw ɓi fa takko ala kaw on ne yalti ñitten kino mum ñan fof ne ñamel ne ñamo beer ñitteɗen nan ala kaw min on arrange ani ma won so arti ma to ɓi fa takko mawni kaw won arrange anin kaw Nouakchott rewɓe sene jah ni wulay sukaɓe ɗiɗi ɓe gonon ko findirde wulay dembo to wona dembo ciɗe wulay dembo wonɓe to heddi fango maayo ko ɓen noon woyeli yo kaw wulay dembo yimɓe wiyata ko lacciri kala noon jiiɗa kodde ɗe pourɗi ko lacciri yaltara e makko hay soko yenge so foppimo vaseline arrange anin kaw on arrange anin kaw mo jiɗɗa ɗo Nouakchott ɗo ɗo na warande so ɗo min sene resa fuurde sey ala kaw mi yiiɗa jaam walla ɓe yiiɗa Nouakchott rewɓe ɓuron koɓe ndesa ala kaw ala salam salam tohol ɓuren fof e nder an ka wifi walla wurr tanan naata e galle nam tawan damagal hay goto mi tawan e damagal hongu sa waɗi konko mbasnani a teme joyi ma temi joyi o saɗa yiye ceerno teme joyi ngaddata so ɓe ceerno temi joyi epi goppa ɓiñiraɗo ko a teme joyi mbimen kawatama ko ñaw min sona temi joyi jiɗɗa ujunere kokkatama lesso saɗa wiittiraɗum to addu ceerno to woni nguro suutudu wandu ɗi teme joyi ga fof neɗɗo lawdi ɗum omo nde ujuna fof neɗɗo lawdi ɗum omo ittuɗa ɗon to boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendi mai banden ɗo wima ko diloma jon mawno omo jogui gorko ene yiɗimo ha maayi kala ko ganduɗa hoore ma ko moƴƴata ko feewa ko yonnata debbo gorko ne waɗanamo ɗum so min gondi e galle elle sukaɓe ɓe gonata koye terrodirde ɓe gonata koye wadde garule sukaɓe ene yooɗi kono min ceerno beele ɗo jooɗi hay gorko goto mi dañani saka waɗa kam ɗum
joni noon holko jini konko monamo e gorko o yoɓe ceer gorko o arte yam sibu gorko o no waɗatni kandimi ɗum tan ko min koye hooram tan min mbadda ɗum tan woni koyɗam ceerno te jinmi ko ya waɗanam ɗum no yawri fof debbo konko monamo yoɓe ceer tan yo ancu tan monamo o yiɗe kam min subhanallah Allah tiiɗi ɓernde Allah andi kalata ko woni ceerno mbeɗa andi kalanmi ko yiddam bani o ko yiddam an holno mowne resirte degol mo ne weɗi ngara mbiya yo joom garal serum pour resma an ɗum holno wonirat ɗum a meɗi nan ɗum hehe min de ka fof ari ɗo kon o ka mi meeɗa traitude bani ni an kam aɗa mala ceerno mi ko kalmi ko leerani mbeɗa yiɗimo jinmi ko waɗanta monan ko yo waɗanam ɗum yo wattu waɗandimi ɗum par ce que min komi jiɗɗomo ko kalɗa kono leeri kono Allah no huuɗi ɗum min kay mi faami ko kalɗa ko min kay komi kullini mbeɗa ɓe signé ni holno neɗɗo jogoto ɓernde tan joom galle mawne mbiya yomi ittu yidde mum watta ɗum e ma ɗum holno wonirat salamu aleykum heɗo gaymi haalamma heɗo gaymi haalamma liggeyam mbaɗen kono jiɗmi ya artire haqqille ma pertata haqqille ma ngel ɗo a faami ɗum wawa wonde aduna ɗum hay so neɗɗo wima waɗanma ɗum woto jaɓni soko an on ƴettuɗa gummoɗa volontaire ma ceerno he heɗimi haalamma min ko liggey ma mbatta min ko haajam gaddum ko haalisam joguimi saɗa wawi mbanna kam sa wawa mbasa wadde kam haala an ɗum ko woni mi wawa min ko on ko n'est ce pas ko monam minen jiɗi yumma e baba ko jinmi wadde fof mbiɗa wawi waddemo ko yiɗi wadde ka fof wawi wadde eyyi ko wona heddi gorko makko an ka an tie perdi de an haqqille ma ala ɗo de he artir jabbere ma ɗum wawa wonde mi wona baɗo ɗum aɗa waɗa walla waɗani he ummuto avancé yaltubo on mi nani aɗa wawi kono haydara wawa so yiɗi yaltubo on kurguel Allah an ka jasɗo on selli bandiraɓe la ilaha illallah subhanallah wo mimal wokil kadi aɗa mbiya yimi itti dewgal mowonni wattuma ɗon o de nonoɗo ɗo sowa mayde o non il faut ummone tumi taki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma